بسلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويل الله تجيتك oburni daha tagaka honoma wodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo njeslaare nogas mbooy hitande ujunnaje nogas e nayyi ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere hettiyankoɓe yewtere mon buuɗal yurmeende jayde mon weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe leydi sénégal mauritanie mali gambie guine konakiri guine bissaw e dendagal diaspora o kala ɗo gonɗon eno gonirɗon kala min calmini on min juurimon min jettimon min ñaguimon duwaw min duwanima mon alhamdulillah goto pop ɗo woni ene heɗone welto ene duwo ene wiya amina amintina foti ko message ma yettima amen walla yettaki amen amintina alhamdulillah kala goto kala ɗo woni ne heɗo amintinma e jiiɗe ɓerɗe amen ɗe tawno ko jiiɗe ɓernde woni ko yiyata jiiɗe guite ɗe ko ha hanma yande dorumaji e kooce tan ha mbawa yiide ko woni yeeso ma kono jiiɗe haqiqa ɗe koɗe ɓerɗe koye ɗen tigui min jiyata mon foti on tintini on tintinani amin jiyon alhamdulillah ko yettude allah e yettande mon allah moƴƴere waɗoɓe moƴƴere ɗo goni kala kadi min duwanima on min jettinimon allah moƴƴere nde tawno baɗo ko moƴƴi ne weeli jarde ne weeli duwanade yo allah rokku men duumade e moƴƴere nde tawno aduna o ka gasowo tan ɓayde ka gasowo mbaɗa ko moƴƴi ko wona e gollanadema toon to paaɗa to yo allah rokku men wadde ko moƴƴi kala kadi bawɗo kadi wadde ko moƴƴi yo jokku wadde ko moƴƴi moƴƴu tan ala ko ɓuuri moƴƴere moƴƴude ala ko ɓuuri bonande hamnade yo allah rokku men wadde ko moƴƴi moni kala yo allah rokku ɗum ɗo heedi ɗo waɗa ko moƴƴi ɗum noon yewtere men hande nde eɗen teddinira ɗum ɓe jaydiyankoɓe jamma e ñalawma dariɓe ene kabra ene kumpita nde tawno humpitade ɓuuri humpede jomum haɗa jomum ɗoygol guite mum feŋade lumiére ene winda ne wahla ene fewna yidde humtande yimɓeɓe noppi mumen beele kumpito nde tawno humpitade ɓuuri humpede kono kadi paweten ɗum koye dow inde musidɗo men guiɗo men sehili men gollidiɗo men jamma e ñalawma ken tolno hande duuɓi 10 woni Mouhamadoul Ghaliba ceerno Mouhamadoul Ghaliba walla mbiyen Mouhamadou
Haliba to Mauritanie Luksayba gorgol min calminima an e galle ma e sukaɓe ma kala ko giɗo ko sehili ko gollodiɗo duuɓi sappo hikka min meeɗi yindirde ko lawol gotol wonno ko 2022 takkusana ceerno Hamdou Rabbi to Nouakchott e ballal ceerno Boubacara Gaye min gollodiri ɗiɗo duuɓi kala alhamdulillah kalde o haali kalmi tawat koko nandi caɗele ngala yiyande sertude ala goɗɗum ala ɗo wonko jangguinta ko noonne kadi teddiniren yewtere nde musidɗo men giɗo men bayniɗo men jaaɗo mo artani ko enen tawayta ɗum ceerno Ahmadou Ishaqa Kebe mo dandi mum yuli rendo kala moni kala humpiti min jejjittama abadan koye ɓerɗe amen gonɗa ganduɗa kañumne ko darinoɗo ko jangguinowo ko bajetoɗo ko julnowo kono kadi ko caktowo ko kabrowo on noon yalti aduna en meeɗa e mum yidirde en gollidi e mum ko Allah haaji kono en meeɗa yidirde makko yitere kono alhamdulillah ene nandira ne famodira teni kay wayi kono yimɓe tan wonduɓe jamma e ñalawma ɓe certata ko noon Allah waɗiri koddanen Abouba to leydi Gambi kañum ne meeɗa kay yidirede kono ne gollide golle joɗɗe juɓɓuɗe luural meeɗa wat alhamdulillah Ahmadou Sambalo to Madina Gounas ene gollodire jamma e ñalawma meeɗa ka yidirede kono luural meeɗa wat alhamdulillah woɗɓe ne keewi kono ne kadi Alhassane Oumar Mbodj ha ton Nouakchott jamma e ñalawma meeɗa ka yidirede Banour Mamadou Sarr yidirama lawol gotol to Nouakchott 2022 takkusan ceerno Hamdou Rabbi ene gollide jamma e ñalawma Ahmadou Dia gorko mo tiri yimme yidirama gotol to Kidira ene gollide jamma e ñalawma luural meeɗa wat woɗɓe ne keewi se mbiɗen lima juutat kono alhamdulillah ceerno Khali Abdullahi Sy ne gollide golle joɗɗe juɓɓuɗe tene waɗi nandiral o jiiya konguɗi no nattodirta ene yuɓɓi ne feewi meeɗa wat luural tene ɓe meeɗa yidirde Sar Abdullahi Saar ceerno Khalid meeɗa yidirde ndeke yimɓe ne mbawi wuurde gurdam moƴƴam ɓe gollodira golle ɗe peewa garɗa yaada e jamanu taw ala ella ala ayiba ala caɗele ala kareli ala dukoli holɗum ko paamodiral ɗum waɗi mboɗo duwo e ndu lewru korka no gonɗen yo Allah rokku yimɓe faamodirde yimɓe so paamodiri tan gasi ko paamodiral woni kala Allah rokkanmi famanma pamana kam gollen jehen sikkitare wasa wonde ɗum woni ko tambi Jayde Weltare TV ko sikkitare woto won sa sikkitima neɗɗo tan a bonni kala mo aɗa liggodira e aduna sa sikkiti mamamo tan a bonni sikke kala ɗo naati bonni ɗum tagui e nder Qur'anil Karim Allah ne haaɗi men sikke Allah yimen sikke ko bakkat o wiyani sikke ko gonga walla ko fenade o wi yogay sikkeji ko bakkat ndentoɗe ɗum saabu sikke ne wannuma ko nimsata jeeyi hande sababu dewle kewɗe boni taw ko sikkeji wonti nimsa wonɓe gollodirɗa kewɓe hakkude mon serti taw ko sikke nimsa ɗum noon yimɓe sene gollodira walla ne jokkodira yo diwtu sikke ko yidde tuwnade eko kalmiɗo henna ko beele janggen hen aduna wonko jangguinta ɗum jeeyi sababu hande yewtere men nde teddinirɗen ɗum ɗeɗo henna jaydiyankoɓe gollodirteɓe jamma e ñalawma wonɓe Weltare TV taweteɓe jokli windere taw kadi alhamdulillah ne yaari yeeso yo Allah nawru ɗum yeeso bi rahmatika ya arhamar rahimin ceerno Khalid mi salminima mi juurimama mi ñaguimama yaafuya ko nanduɗo hen oɗo e message beele kadi hewɓe mbawa janggude hen aduna nde tawno kala ko jiiɗen ko jangde ɗum tagui mbiɗen deftere hippitten nde ko ha ñammina guite ma tan kono sa laari gonɗo yeeso ma tan ma jangge makko heewi ka janggani e deftere ceerno Khalid mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw kadi mi duwanimama ko gowɗa duwanade mi ñande ko kala assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garen e jewte meɗen seydi Sy dandama Yusufa e waydo nano Yunus nder modano ko ɓurɗo winnere وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيد سار مي سلمتي ماما مي weltani mama mi ñagani mama Allah moƴƴere to gonɗa foof
ya won e jaam. Alhamdulillah, en jetti Allah gartirɗo en hande o kadi wawde huccodirde e bandiraɓe men ngam addande ɓe ko faati e qissa annabi Ibrahima. En jetti Allah baɗanɗo en noon en juuli e nulaɗo makko ɓurɗo dendagal ɓurɗo, yo kisal Allah e weliyo makko e ndenka makko won e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. En calmini dendagal julɗo, kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. En calminiɓe, en beltima no fewi. Alhamdulillahi rabbil alamin. En calmini ceerno men guiɗo men sehil men ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. En calmini galle o kala. En calmini ceerno Khalilou Mbaye. En calmini galle o kala, guiƴam ceerno Abdullahi Khalilou Seydi Mbaye, ceerno Ahmed Tidiane Sakho, ceerno Moustapha, ceerno Tidiane Tokosel. En calmini Abdourahmani Seydi Sakho. En calmini mawɗo moƴƴo korsinɗo en, jiɗɗo en, yiɗiri en Allah, o wiyete ko Oumar Ndiaye, ko ñamowo ñebbe noon. O tawete koto Lo Havre, kono nawtetenmo ko ha to Sange Lobali. Yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere. Gillima timmuɗi wallahi mbeɗo tini kadi ñande foof mbeɗe ɓeydo tinde, kono kadi gollal joɗgal ngal mbaɗɗa taw kadi mbadduɗa ɗum koye Samba Gange en, Samba Gange e galle mum, mbadduɗa ɗum alhamdulillah ko ceerno Ahmadou Thiam e galle mum, mbadduɗa ɗum koye galle ceerno Sharif Mbodj e galle mum, mbadduɗa ɗum koye banam debbo o hono Sira Gako, banu debbo Annabi Yusuf, mbadduɗa ɗum koye fedde Adama Aïsse. Wallahi golle ɗen jooɗi, ɗe juɓɓi, kadi ɗe jettima, ɗe timmi. Mi weltima no fewi Seydi Ndiaye, gila Allah waddi en mboɗo tina gillima timmuɗi. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Nelal ma to ndewnunoɗa ɗo eno yaruno foof, ceerno Samba Gange haalni kam foof. Yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah no ɗum arduno e toroy fof o haalni kam. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Mi weltima no fewi. Yo Allah yoɓe moƴƴere, hokkuma sago ma barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam. Mi salmini Siley Ndiaye, ko musidɗam giɗam, kadi mi weltima Siley, mi heeɗima vocal maɗa, mi weltima no fewi. Yo Allah yoɓe moƴƴere, min ɓuuri yiddema, wallahi ko min ɓuuri yiddema. En calmini Mariame Ba ha to Yacine Lakke. Yo Allah yoɓe moƴƴere Mariame, mi weltanimama no fewi. Caggal ɗum en calmini Amara Camara, taweteɗo ɗo Paris ɗo, gorko moƴƴo, gorko deeƴa gollo, mo heewani haala kono noon mo golle mum jaaji, Seydi Camara. Kono en calmini Alpha Dieng ha to Ndendori. Yo Allah yoɓe moƴƴere, gorko moƴƴo kañumne. Yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini Moussa Silla, nawaten mo ha to Demet, kono mo tawedo Chersiɗo. En calmini miñiraɗo men Ibrahima Salamata, o yetta noon ko jeeyi ko ñaamo ñebbe, omo tawe to Gabo. Alhamdulillah, mi salminima no fewi, mi heeɗima vocal ma, mi dañani jabtadema, mi salminima no fewi. Seydi Ndiaye jarama, mi weltima. En calmini julɓe fof to goni, mawɓe men ɓurɓe takkade en, ɓe ganduɗa ko kamɓe goni hohoɓe men, kamɓe goni adiɓe to men ɗo, ɓe jaafani jinnaniɓe hannde gam fadde, so Allah jaaɓi ha janggo, so hawri e welede Allah. Ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma, siftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle. Seydi si golle ma jooɗi peewi, min calmitimama, min beltanimama, ɓe calminiɗaɓe pop kadi e ɗemgal meɗen. En calmitima taw koye dow inde mabɓe kala ya wuur ko heewi. Seydi si musidɓe tedduɓe, saaha ko moƴƴuɓe kalete walla moƴƴere ko haalte ko ha ɓeydo moƴƴinde, moƴƴinana kadi on keɗotoɗo kadi ha ɓernde mum kadi ɓeydo nadde moƴƴere.
ɗum jeyi sababude kala saha kalen gueɗe moƴƴe ma waw kadi duumade rendo ngo daña ko ɓeyti. ceerno Khalidou a salminiɗo hen banum debbo annabi Yousufa woni sohna Sira Gako, mi salminimo mi juurimamamo. kono ne kadi sohna Soda Konte e joom galle mum ceerno Sarif mi salminiɓe mi juurimamaɓe mi duwanimamaɓe e dow ɗemgal maɗa seydi Sy yo Allah yo moƴƴere onon kala. ceerno Khalidou Abdullahi Sy gonɗen koye baba annabi Ibrahima Khalilullah. Ibrahima caggal nde ñawkini arti wuro naati to jalaŋeji e sanamuji mabɓe ɗi hecci jambere soppi tokosi ɗi kala jaggi jambere nde ligge hoƴƴudu mawɗo o nde ɓe ngari ɓe tawi ɗum ceerno haali ko ɗon tigui gonɗen bisimilla maɗa. seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama de mi salmini jinnaɓe ɓe sa haaldi e mabɓe mi neldiɓe calminali tedduɗi ɓurɗi teddude e calminali yo Allah hedduɓe ko juuti yo duuso ɓooyi mbiɗa salmina kamɓe kala a jarama to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen caggal nde Ibrahima fecciti allaji mabɓe Allah battere peccitte aɗa andi kay on wona Allah e hoddiro Allah e bawɗe mum muɗum o fecciti allaji ɗi kanko Ibrahima o ƴetti jambere makko o liggi e Allah mawɗo o ono feccitani ɗum Allah mabɓe mawɗo o liggi e dande mum jambere nde o feccitirno ɗin ɗon allaji caggal ɗum e hoddiro Allah e bawɗe mum yeehi ha ɓe gartoyi kamɓe jomen ɗi allaji bonɗi ɓe gartoyi ɓe cuwa yettoyade galleji mabɓe ɓe jiiɗi ko ƴantoyde allaji ɗi goto fo ne nawno toon ñamde muɗum beele ina barkinoro allaji ɗi mbaɗanaɓe hen du'aw la ilaha illallah. Seydi Saar ɓe gummitima julde mabɓe pummoygol mabɓe hade goto foof yettoyade galle koma ƴantoya to allaji mabɓe to ngam wawde ƴeewoyde ñamde mum nde nawno toon nde taw barke allaji ɗi jippima e ñamde he ɓe ƴetta nden ɗon ñamde ɓe jaaha ɓe ñamoya wona ɓe barkinorima allaji ɗi e on ɗon ñalawma. neɗɗo gaccuɗo Allah mum wuuro kon fayi ladde la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallllahu alayhi wa sallam. joni noon ɓe garti kamɓe ɓen ɗon yimɓe kono nde ɓe garti nde ɓe gadori ko on galle mo ganduɗa ko toon allaji ɗi goni to ɓe nawno ñaɓɓe mabɓe to ko toon ɓe gadori nde ɓe garti fummoyde ɓe gari ɓe tawi allaji mabɓe ɗi foof ina mbatta peccitte hay Allah goto heddaki ɗon no woduno so wona Allah mabɓe goto mawɗo o on de ne heddi on feccitaka on memaka kono noon ɓe tawi jambere ene liggi e wala bo on ɗon Allah mawɗo mabɓe o ɓe donki andude noon hol baɗɗo ni ɓe mbi la ilaha hol baɗɗo dani hol baɗɗo ɗum ɗo allaji amen ɗi ɗum noon konngol arti e ma Seydi Saar e on saaha jokken golle. est-ce que alhamdulillah ceerno Khalidou inchallah ma jinnaɓe noon kadi maɓe calmitoma so haaji jomiraɗo ceerno Khalidou keeferu moƴƴani wasde jabde Allah wasde gonɗinde Allah ko hunde ɓurde bonde ay kala ko wona julɗo e nder leyɗele ɓaleɓe ɗe so neɗɗo mabɓe maayi ko ɓuuri hewde soɓe gubba ɗum aɓe kewi ubbide ɗum ko wayno laaɓi walla jaasi e gueɗe pasɗin fannuji holko mbiyata ya barɗom o min ganda kono garta aɗa woni esprit aɗa woni ruuhu garta joftoɗa
kamɓe to bange mabɓe neɗɗo so maayi taw ɓe tuumi ko baraɗo walla goɗɗum walla ko cukuñago walla goɗɗum ɓe ubbida e mum ko gañata beele joomum arta yofto neɗɗo wuuri yoftaki saka noon so maayi. ceerno Khalidou est ce que Ibrahima hutorima feere mum caggal nde jambere nde tawani ligge hoƴƴudu Allah mabɓe mawɗo o holno ɓe gandiri ko Ibrahima? Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. En calmini baba Sildu Mbocc kono en calmini kaw Yahaye. A jarama no feewi e namdal ma. Joni noon ɓe garti ɓe jii koɓe jii ko ɓe mbi hol baɗɗo ɗum ɗo allaji amen ɗi, oɗo de ko toñƴo, o de toñi. ɗi gara kuccita e allaji yimɓe, peccita ɗumen mbatta ɗumen peccitte an de a toñi, sa tini a toñi, sa tinani a toñi. joni noon hol poɗɗo wadde ɗum ɗo? andi nane mi wima walla hanki wonno mi wima nde ɓe jahata juuloyde ladde Ibrahima ne wonduna e mabɓe. nde Ibrahima noon holli gantu ene jogori ruttade, o wondi mawo fewjan allaji ɗi. nde o wondata nde wonnoɓe caggal makko ene gara nani wondore nde. kadi kanko daiman kanko Ibrahima ñande foof o woni koye aybinde allaji ɗi, kadi omo sapponoɗi ɗum kam guila julde nde arani. o sertani e sappanade allaji ɗi. kisa ñande ɓe jahata juuloyde nde kadi o wondi so ruttimama o fewjan allaji ɗi. joni noon kamɓe namdotoɓe ɓe hol waɓɓe ni allaji amen ɗiɗo oɗo ɗe toñi. ayi looɓe wonnoɓe caggal Ibrahima nanɓe wondore nde, ɓen gari aha minen de min nanino waaji goto ina wonda ene sappo, ene wiya so artiga ma wanni allaji ɗi, ma wadni allaji ɗi, ma wadni allaji ɗi. min nani ɗum minen. joni noon ɓe mbi aha minen koyamen ñande foof amin nana omo aybina allaji men ɗiɗo, o meeɗa dejjude haalde allaji men ɗi. sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahima, kanko ni o wiyete ko Ibrahima, ɗum woni inde makko. ñande fof ko gaybino allaji men ɗi. joni noon mawɓe ɓe keɓɓiti mbi aha joni jeehe gaddoyemo e yiirude yimɓeɓe, gare gaddoyemo o daro hakkude yimɓe teru, o haalana en holko waɗi omo waɗa ko waɗi ko. ɓe jeehi nulaɓe ɓe pokkiti gaddoyi Ibrahima, ɓe jeehi ɓe jiiloyimo eɓe gandi to wonata o sornaki kanko, ala. ɓe jeehi noon eɓe gandi toɓe tawatamo, ɓe tawimo toon, ɓe nangimo, ɓe mbimo arnoto, ɓe gaddimo ha e yeeso mawɓe nulnoɓe ɓe darnimo ɗon. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. gadde Ibrahima e jeese yimɓe o darne ɗon. ceerno Khalidou, Ibrahima en ko longuinaɓe, ko wahyinaɓe, ko rokkaɓe, ko joomen dokkal, jiya kadi koye moƴƴuɓe, ko hollaɓe aljanna guila e gurdam. ɓen ko mbaɗi foof ne jawta ɗo eɗen cornoɗo hen message faade rendo men. neɗɗo ko tikkuɗa ko kala, ko mettinɗa ko kala, ko kaɓeɗa ko kala, rento sappanade neɗɗo. hande o aduna men yo neɗɗo rento sappanade neɗɗo, saabu hande sariya ne woodi, ñawoji ne goodi, diine ne woodi, foof ne woodi. kala konngol ngol jaltinɗa so nanama tan, mo ɓakkuɗa konngol ngol o so wonko hefti ɗum tan, a dañi haaju, a dañi caɗele, a wonta ɗano. ɗum noon neɗɗo hande yo jeeyi ɗemgal mum, sa gandi tikki walla ne mettini walla nde haɓete, gardina haqqille no moƴƴi, ganda ko kalata, ganda no tikkirɗa, ganda no kalirta. saabu hande konnguɗi kewɗi, ɗemɗe kewɗe hande tongi jomumen, beddumen e kaso, taw wona jomumen mbaɗi ngal baɗal. saabu gaño ne wawi moltade e haalande nde kalɗa nde, waɗa gollal bongal, ngal gollal arta e ma, saabu ko an haalno hanana.
ɗum ne moƴƴi yimɓe gardin haqqillaji no feewi sabu aduna hannde o ko aduna ƴoƴe aduna hanki o ko aduna dabare ɓurɗe hulɓinade mi añma mi bonnanma mi warma mi duppa galle ma mi yaha ha jaam hannde noon ko aduna ƴoƴe mboɗo jalanma mboɗo fijanma mboɗo weltanima kono noon ko min woni barowoma o ɗum waɗi fulɓe mbi jaloɓe fowruɓe ko hen barowo fowru ndu yaltata ceerno haali Abdullahi Sy ndeɓe jaggimo ɓe nawimo e jeese yimɓe kala holko ɓe mbi Ibrahima e holko Ibrahima jaabiɓe. Seydi Saar mi salmitimama no feewi mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam en calmini ɗo Mamadou Salli Seck e joom suudu mum alhamdulillah en calminiɗo mawɗo moƴƴo biyeteɗo Hawa Pendo en mbimo Seydi Diop to woni foof yo jaam Allah wone makko. Seydi Saar ɓe gaddi annabi Ibrahima ha e hakkude mawɓe ɓe darima e yeeso mawɓe maɓɓe ɓe hoddiro Allah e bawɗe mum ɓe mbi Ibrahima he mbete an ko an waɗini Allahji amen ɗi e hema Ibrahima ko an golliɗoɗo golle Allahji amen ɗi. Ibrahima daariɓe noon kono deƴƴi gollal mum ngawa haalani. Ibrahima wi onon kam ko yaware gonduɗon e yam ne. Ibrahima wi ko yaware gonduɗon e yam ne i onon on garti on tawi Allahji ne kela tan komin heeɗi ɗum kam ko yaware walla holno wiyete e kadi ko ɓuuri hawnade ko oɗo Allah kam gonɗo ɗo wona jambere liggi e dane makko he ɓe mbi aha ko jambere kay liggiɗo o wi i onon jiyon jambere liggi e dane makko jiyon ɓeɗone kela i onon ke on ke jaran ko ɗon namdo on gandi kelɗo ɗum onon kay oɗo mawɗo mo ganduɗa nana liggi jambere e dane mum kay o ko o heeli keddiɗɗi kanko wari ɓe on gandi badduɗum onon joni namdoɗemo on namdimomo ɓe mbi ala o wi namdoɗemo so tawi ko kanko wari ɓe walla o warani ɓe so tawi kay eɓe kaala kay so tawi kay koɓe eɓe kaala kadi soɓe kaala kay namdomo yo jaabo on e on saaha eɗen gandi wona ɗum tan woni hujja ko foti namdade ɓe kono nde wonde omo andi ɓe gowlata ɗon tan omo wawi dañde ɗon hujja nande nen ɗon nayi goɗɗum e goɗɗum nen ɗon to banggue leƴƴi haqqilantagal kono noon o yahani on banggue kanko o haaɗi tan ko e wowlanu ndu joni namdoɗemo so tawi kay omo haala yo haalan on pourquoi ɓeɗo foof ko mayɓe pourquoi kanko goto heddi e kadi pourquoi ko wari ɓeɗo ko jambere nane liggi e dane makko namdoɗemo yo haalan on kollaɓe i ɗum ɗo kay jarani namdade ni ko hunde nene feeñi boowal oɗon noddami oɗon mbiyami min so tawi ko min waɗi dani namdoɗemo kanko oɗo mo jambere liggi e dande muɗum ɗum ɗo kayne laabini wiccer ay ko ni kanko Ibrahima woni no jaabori noddunoɓe moɓe ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno haali Abdullahi Sy ɗo baaba annabi Ibrahima jaabiɓe ngol ɗo jaabowol jongol juɓɓugol nde tawnoɓe kaalata teni kadi ɓe kalata ko ɗon o haaɗi mbeɗe salmina ɗon gorgol Kumba Kudeji Saar ko noonne kadi mawniraɗo tedduɗo sohna Khady Diatou Ndiaye ko noonne kadi e sohna Hadja Fadimata Touré e dendam mawnam hula korka noon mboɗo andi sino Fouta korɗa hande metta larde sohna Fadimata Amadou Kane walla wima Fadimata Mariam Kane walla wima sohna Fadimata Ndar e dendagal taweteɓe toon kala e mami meɗen mami Hadja Hajiratu Saar kono kadi heddiɓe kala calminali mabɓe pawama e dow inde mawni men tedduɗo sohna Haji Yaya Saar e dendagal kamɓe kala. ceerno haali Abdullahi Sy ɗo ne heewi ko famminte ceerno Haalidou ɗo kalɗa baba annabi Ibrahima ɗo darniɗa ɗo ene heewi ko famminteɗo ceerno Haalidou bisimilla ma. Seydi Saar mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam
alhamdulillah. ay ɗo wonko jangeteɗo ay ko ibrahima haali ɗo ko nde o wi inni saqim min komi ñawɗo eɗen gandi o ñawano caggal ɗum o wi ko oɗo mawɗo heeli allaji ɗi te oɗo mawɗo helani allaji ɗi gongol ngol ko ngola lawol to wino haha ukhti ƴew tan ɗum ɗo te to banggue ko laaɓi ɗum ɗo wona penale kono noon ko ɗum ɗo haɗata ibrahima tefande yimɓe janggo sabi to haali wonde ko ñawɗo ɗo hay hunde o yinno tan ko ittude ɓe to e majjere to wi ko oɗo mawɗo heeli ɓeɗo heelaɓe ɗum ko feltade yimɓe makko o yiiɗi ko ittudeɓe e majjere nde ɓe gondi ha joni kono noon ɗum ɗo tan haɗata ibrahima darade janggo ene tefana en joni noon enen goto emen so woni e aduna he taw ala ko woniri e aduna he so wona penale jamma e ñalawma aɗa fena mi anda foof holto paaɗen ma yimɓe nden to no feewi sibi annabaaɓe ɓeɗo koɓe jangde ɓolere wallahi ibrahima joni ɗum ɗo hay sinno ko penale to banggue ko feeñi woni haaju makko hen ko wallude allah e diine mum he woni hen ko yiɗi ko ittude ɓeɗo e majjere nde goni nde o artiraɓe e lawol peewal ɗum tan hokkatamo kulol wawde darade yeeso allah janggo tefande windere nde joni an a fenat penale taw ko an teyi a fenat penale taw ko penɗa ko wona sibi allah wona wallude diina allah wona haydara taw ko aduna meho addanma fende joni oɗo penɗo pour wallude diine allah penɗo ittude ɓeɗo e majjere artiraɓe e lawol peewal e lawol allah ngol allah yiɗigol oɗo huuli janggo darade yeeso allah tefa an sa woni e aduna he aɗa fena a fenirani wallude diine allah a fenirani ittude yimɓe e majjere ala an kay ko pengol ko ɗum ko gurdam ma an kay fenade ko ɗum gurdam ma joni an so tawi a woniri noon a wurdi ɗum a maayi hen an holko ɗaminiɗa janggo holko ɗaminiɗa janggo ɗum ɗo en wonko janguinta en e goɗɗum kadi sa ƴeewi annabi nuhu kadi wonko waddano e ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que ceerno Khalidou ndeɗon nayande ko jangueteɗo no kaldirɗa ni ne selli hande noon so neɗɗo ɓurani hewde penale tan wiyete ko wona jontaɗo ko hunde hulɓinide ñalla hoorde guila suba ha nangue muta kalde kalda ko ɓuuri hewde konnguli ma fenat ceerno Khalidou daara tan ko baba annabi ibrahima haali ɗo henna ko haaɗi ɗo haɗa ɗum janggo tefde an jogoɗo tefede o guurayi ɗiɗo henna gueɗe a joofima ɗo henna annabi nuhu e holko waddano kankone ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol aha ko noon annabi nuhu waddama ɗum annabi nuhu ko rawandu tan o wadduno o wino rawandu tan ko rawandu ndu ene soofi taw rawandu ndu sellani ene jasma ene ara ñaw biyeteɗo jusam ñaw taƴowo terɗe taƴa koyɗe walla juuɗe allah longini rawandu ndu o weddi e mayru e yondu haal ndu jaabo annabi nuhu ndu jaabi annabi nuhu holko ndu wi an kam ko min gaybinta walla ko allah tagɗo mi wadimi ni o ayi kankone ko ɗum haɗatamo janggo darade yeeso allah omo tefana yimɓe paama ko rawandu de o wino noon rawandu o aybini ko rawandu ɗum tan haɗatamo tefande tagore nde janggo yeeso allah joni an so tawi a aybini neɗɗo hono ma
jamma e ñalawma ko ɗum tan woni gurdam ma yaada tan aɗa aybina yimɓe aɗa tooña yimɓe aɗa wiya o ko ni o ko ni hen saaha ko kalta ho ko gonga kono noon ka ñooɗo neɗɗo o ka bonnuɗo nguru makko sabi hay goto yiɗa andanede ko soofi yaltine hen ko ɓuuri hewde ko kalta ko fenade aɗa fena tan aɗa aybina tan aɗa bonna yimɓe tan ko ɗum woni gurdam ma an holko ɗamminɗa janggo sa mayi oya wino ko rawandu gotol ɗon haaɗi an ko ɗum gurdam ma ete kadi o woyi kanko annabi nuhu o woyi ha bojji makko punni leɗɗe te aɗa andi wona annabi nuhu o wiyatno ala omo joguino inɗo goɗɗe ene jeeya hen Abdul Ghaffar omo wiyatno noon joni noon addanimo wiyede nuhu ko goyowo no wayranno ni e ngol gofol to toño rawandu o watti wayde bojji ɗi kewi o watti wiyede goyowo ɗum woni nuhu goyowo ma batten hakkillaji ɗiɗo qissaji annabaɓe koɗi jangde so neɗɗo ne hettoɗi yo yañu ɓernde makko yo uddid hakkillaji makko o faama hen ko heewi o ƴetta hen ko heewi o naftoro o jogo ɗin ɗon jikkuji wona tan mbeɗe heeɗo ene weeli walla mi faami ɗum ɗo ko ni yaruno ala ko an hoorema yo wor ko ɗum golli e ma yo wor ko ɗum wayli e ma eyyi yo Allah won ballo ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle woni waaju woni wasiya woni kadi laawol ceerno Khalidou neɗɗo tooñowo neɗɗo ñohowo neɗɗo penowo ko daɗɗudi wotiri hande hewɓe ne tooña taw ganda ne tooña won konngol gotol ngol mbiyata neɗɗo taw gonda koye toñjemo aɗa tooña neɗɗo ni taw an hoorema tinani a tooñimo ɗum tagui ceerno Khalidou neɗɗo ene foti rentade saabu hakkude neɗɗo e neɗɗo ko mbaɗɗa ɗum e ko mbiɗa ɗum jiida hakkude ma e Allah de yo Allah dandu en o reena men o yaafo men ceerno Khalidou gartaten koye baaba annabi Ibrahima wiɓe no wiɓe ni koɓe kaldi e koye mabɓe caggal haalande makko nde ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi joni noon e hoddiro Allah e bawɗe muɗum Ibrahima wiɓe no wini oɗon gandi kay ɓeɗo waraɓe ko oɗo mawɗo ligguɗo jambere e dande mum wariɓe joni kay son jeddi namdoɗemo so tawi kay omo wawi haalde namdoɗemo somo wawi haalde o ko ɗum woni yuwande nde o yuwiɓe kamɓe ɓeɗo ɓe duttodiri e koye mabɓe ɓe gone miijade ɓe miiji ha juuti yoga e mabɓe kuccita yoga ɓe mbi aha paamon noon onon ko onon gon toñƴo koye mon sibi so tawi on ndewi hunde ko wawa haalde ko enen toñi koye men de sibi Ibrahima wiɓe ko namdoɗemo somo wawi haalde o jaabo on joni ko kanko walla wona kanko yowot ko haali ɗon tan ɓe miiji to ɓe daariɗo woode e mabɓe huccidɓe e woɗɓe ɓe mbi aha paame ko enen toñi koye men sibi ko enen ndewi ko wawa haalde en potani rewde ɗum goto mabɓe fof turi hoore eɓe kersi eɓe jaadi e gacce joni noon ɗon e ɗon kadi ɓe kuccite Ibrahima ɓe jabto ɗum kadi ɓe mbi Ibrahima an hoorema aɗa andi ɓeɗo kalata pourquoi aɗa wiya yomin namdoɓe yoɓe jaabomin aɗa laaɓa kay ɓeɗo kalta holno min namdortoɓe Ibrahima heɓɓiti wi yo on jarama ko ɗum jinnomi kaalon joni ɓeɗo ɓe mbawa jabade on joni onon ne holko ndewan ton ko wona Allah ko ganduɗa ko nafata on haydara wawa arsuguinde on so tawi on ndewi ɗum wawa lorlude on so tawi on calima rewde ɗum holko ndewan ton ɗum bosmon ko onon jaasi onon mbasi wonde yimɓe timmuɓe koni ko onon jaasi onon nde on ngala hakkillaji
holko ndewan ton ko wawa haalde, holko ndewan ton ko wawa nafde on, a wawa arsuginde on son ndewi ɗum, holko ndewan ɗon ko ganduɗa ko son calima rewde ɗum wawa lorlude on, nannata on jeegue ala haydara. Bosmon ko onon jaati. O wiɓe dani kanko Ibrahima alayhi salam, o yenniɓe kanko Ibrahima, o yenni allaji mabɓe, o wi bosmon onon eko ndewaton ko foof kon jasɓe, on mbaɗaka barke. mi anda no neɗɗo rewirta ɗum ɗo. Goo yiyata, ɗiɗi wawa haalde, tati nafatama, nayyi lornatama, wawa nafdema, wawa lorludema. ɗum kay wona haqqilantagal. onon e maɓɓe pop, onon e maɓɓe pop bosmon ko ɗon noon ɓe mettini mettere nde heewe mabɓe. E on saaha ɓe ndendoyi, ɓe kaldi e mawɗo mabɓe o hono namo rousa mo Ibrahima waddanno ñanden o. namo rousa noon wi aha joni ko batten pelli tan duppudemo hankkadi. ɗum noon Seydi Saar ko ɗo yewtere men haɗata, inchallahu taala ha janggo gadden hankkadin ɗoɓe pewjanno yidde duppude Ibrahima eno yaari, so hawri e welede Allah. Seydi Saar a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. mi duwanimama ko gonuma mi duwanade. mi ñaguima Allah to gonɗa foof, yo Allah sembina, yo Allah sembina sellinma, yo Allah rene nden ka mum keerika, yo Allah moƴƴane aduna e lahara. mi weltima no fewi. en duwanima julɓe ɓe foof, kala to ɓe mbawi wonde. en ñaguima Allah, kala ɗo julɗo woni yo Allah humto haaju mum, yo Allah reen julɓe kala, yo Allah hokku julɓe polgu kala ɓeɓe gondi ɓe gona julɓe. kala mo wona julɗo wota Allah maldu ɗum julɗo, kala mo wona julɗo wota Allah hokku ɗum folde julɗo e kala fannu noon ko wawi wonde. so wona keferu do yo fol toon julɗo, yo yaado e keferu makko, julɗo yaada e wonde julɗo. kono ko heddi ko woto Allah maldumo e julɗo kanko keferu, to wawi wonde foof. ɗum noon mi salmini on, mi juurima on. en calmini lo afranaɓe foof, kono en calmini tarabnaɓe foof, kono en calmini dendagal Senje, en calmini dendagal Soriwnaɓe, en calmini musidɓe men pop ko alda e limtude, gam so limtama juume walla junne. en ñaguima Allah, yo Allah moƴƴanɓe. en calmini Ahmadou Siré Diaw, yo Allah yoɓe moƴƴere. kono en calmini galle o foof. ɗum noon Seydi Saar, mboɗa andi mi woppete ha Allah hokka en hawrude e janggo, jokken ɓissa annabi Ibrahima hakkude mabɓe e ɓeɗo hefereɓe jogoɓe nannudemo e jeeygue, ene jiiɗi duppudemo. ɗum noon Seydi Saar, yo Allah hokki en hawrude e janggo. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا بسلام ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويل. يا بسلام ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويل. الله تجيتك oburni daha taga kahonoma wogowinde. Allah tagi tago oburni daha taga kahonoma wogowinde. yimo bengulle na yodengame jamajibine yimo bengulle na yodengame jamajibine de borodawinde. a jarama Seydi Sy, ceerno Khalidou Abdullahi Sy, golle ma jooɗi peewi, beltanimama no feewi. musidɓe tedduɓe, ene wayno ni ko joni puɗɗorɗen nadde baba annabi Ibrahima tigui rigui, saabu hankkadi ni ko joni ɓe kollatamo haare, kankone wo hollaɓe ko Allah hollimo ko. alhamdulillah, ma dañ ko heewi ko jangga hen, ma dañ ko heewi ko faama hen, ma dañ kadi ko heewi ko ñemba hen, ma dañ kadi ko heewi ko ɗacca hen. nde tawno yewtere kalde yewta
hetto haala ka woni yimɓe noon ne ngoodi mbawa heɗade haala mbawa nande haala ɓe keɗor tan kono ɓe nanta woni holɗum heewini ɗo kalɗa e neɗɗo message privé o heɗo o wasa teskade ko kalɗa koɗi ha o namditama kadi ko wasi teskade saabu sa ƴeewi hande almuɓe ne keewi e dinguiri he ene kaala ñande kala diine o kono ñande kala neɗɗo arta e namdal teni omo heeɗo ñande kala ngal namdal ne jaabi firti ko haqqille makko ala hen yo Allah rokku men nande e famde denkoye men nanen saabu so woni e haqqillaji men nande tan en nanat mbatten hettade no moƴƴi keɗɗen no moƴƴi inchallah ma dañ ko nafi men no feewi en beltima no feewi en beltinima dendagal bandiraɓe kala koɗo hen yewtere men haaɗi ha janggo kadi so haaji jomiraɗo dande welde nde ñuña ñaña weltina fittanu ko ceerno Ousmane Ly gorko mo dunga min calminima ane galle ma tariha leeliɗo bertiɗo ha wawa famade o ko ceerno Haali Abdullahi Sy gorko mo soringo to kaɓirɗe to ha mbawen rewindade golle ɗe to YouTube no hannirta ni ko Saydou Abouba gorko mo ɗum Sayba gorgol kono kadi ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Saar Abdullahi Saar gorko mo ndulmaji ketkima laki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe Allah yedama ganyamo ganyeda ko ɓurɗo winde holi famo jiɗata Allah yedama ganyamo ganyeda ko ɓurɗo winde ngabbani dow kammo asno yademo sana Muhammadu ɓurɗo winde ngabbani dow kammo asno yademo sana Muhammadu ɓurɗo winde Allah rendini e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde Allah rendini e inde moɗon e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo winde jettoɗe godani bakanɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi winde jettoɗe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama ganyamo ganyeɗa ko ɓurɗo holfo mo jiɗata Allah yidama ganyamo ganyeɗa wasalam holfo mo jiɗata